Don dudurgol hami wase ataskita on mardo nagge yorellata fano wurdata den tanjaba ye bago nagge awasmita gam shoydo nagge yodumo yanfa e miccita to nan milimta ne barka nagge gafamoya to anani milimti bohani tiida aynoya tanagge odi ko sam e nebbam ko anduda belade mage bo ɓurdi ko nalmaɗoɗa non ɓurna yimɓe e tokka nagge ngam kusel balgel ɗe ñamta ƴummoyiɗo fusay kesel nden yimɓe woɗɓe e tokka nagge ngam laral non woɓɓe bo ko nalɓe tokki ngam demal nda yimɓe ɗuɗuɓe e tokka nagge ngam kosam nden woɗɓe bo ngam yiɗgo kolce be mbosam higo taskita nder cuuɗi nyamduɗi nastata ɓen garɓe nastoyi fuu kusel tan ɓe ɗaftata non bo ɓe njarta sa'i cooki to waddoya e nder bireedi ɓe nokka nebbam ɓe lirɓoya barkaaji nagge faɗuuɗi ƴaɓɓi ko limtoya on biiɗo limtanɗi fuu o tampan o luttoya e barka nagge faɓurna yimɓe fu ngurdata ngam ɗuuɗugo ngoytu woɓɓe maɓɓe e ngejjita e ko yurmini hande dole mi yurmina ngam yiigo hande fa woɗɓe feere e musɗina fulɓe duroɓe faɓurna yimɓe fu jawnata tokkiɗo nagge bo laati on mo ɓe ciccata nde ɓe kaari jam way jawmo nagge ɓe jancata ngam bo ɓe ngoyti e barka nagge ɓe ngurdata nyamiɗo haari fa haani sittora yettoya gaddoyɗo nyamdu hidde o lorta o ɗaɓɓoya ngam Allah umri o yetta dow ko o hokkoya toni haa o yetti o ɗumoyan e o ɓesɗoya to nani milimtani noone nagge a hettina ay noone nagge o ɗuuri heesi ko tindina fuɗɗir e oole woɗe e kawta ɓeerane e darge wule e saaje non ɓesdawune jamale jabare sule e waage e dumare hobawe sayge e ñaawe gadda amare balmawe uure wo he e daake e waware musullawe siige fadalle ɓesda dumare derlawe be jagara e hawtu be saye non sirgenore bale e felle e soɗaye huurowe be janawe galawe niniye terkawe lette e hippe kawta e ɓeɓoye non mbuye suume gege ɓesda mbaɗɗaye wagummeye e wijaye hawtu e wumale musiye wajje e tolle hurga e hogole ɗe laati seɗɗa e noone nagge ɗe annumi e sifaji tindi no yaadi min ɗi imandumi ko mbi'ayni jumla duroɓe haani ɓe nastoya kawtal akes ngam haa ɓe njanga ɓe faamoya yaakeeji durngol waylina bano wowoya jamanuuru waylike haani yimɓe fu ngayloya dental duroɓe akes e taskiti tiɗɗina waynaaɓe dow durngol ɓe njanga ɓe njangina gaynaaka waylike hande yimɓe e aawoya fuɗo haa ko mawnoya nden ɓe liira ɓe njornoya fuɗo yorko wonko e laddu ɓe faddoya toni haa ko faandake wulgo bo e ɓe keeloya ngam geene jorɗe to feewi nagge e ñaamoya toni haa ngerelloy kecce doole nge ƴakkoya fuɗo yorko ko dow suudu maaɗa ndu mbaalata toni jemma jengoyi saytawa e nge ƴakkita ɗo hey ko faamen geene jorɗe e mballoya fuɗo yorko haana wuleeki nder ɗam faddoya.